En puɗɗoriima innde Geno, jom yurmeende huɓtidinde winndere, tawi kadi ko jom yurmeende heewnde heeraniinde juulɓe to laakara. Yo nannu en heen. Hannde ko naasaande 29 lewru Yarkoma, woni 10 ɓuru, hitaande 2020. En ngartii e yeewtere men ɗam Geno, adiiɗam dennde, ɓennoore ɗo e haalirde Añam Ɓamte Pulaagu Añam Yeroyaaɓe. Tawi kadi ko tonngoode 19. E deftere men ɗam Geno adiiɗam dennde, tawi kadi ko deftere nde ngannduɗaa ƴoogaande mawni men Alsan Muntaga Demba Gana Moussa Lamine woni Dembel Sall. Banndiraaɓe tedduɓe, on mbiyaama keɗki malaaki. Enen to karallaagal to Aminata Siré Basum, Basumel Bandu Boolo, mo Seeno Paalel e Añam Yeroyaaɓe. Ene wallondira e debbo mo Añam Goli Saare Hamjatu Baaba, woni Kajja Jibi Diop, inna wiya saggitorde Fulɓe. Tawi kadi ene huufi haalirde nde gorko mo Ndulumaaji Dembe Funeeɓe, Laamtooro Sal Abdul Tokosel, gorko mo Dembe Jeejeengo, Saare Hamme e Nammaati, Juugele Falo Salli, Townde Tomborde, ŋabbirgel jumooɓe, tellirgel sippooɓe, waawnere juldugel buuli, mbula juli, yari ƴeeŋi, yaraani ƴeeŋi, ƴeeŋde ŋormaali. En calminii denndaangal hettiyankooɓe haalirde Añam Ɓamte Pulaagu Añam Yeroyaaɓe, haa denndaangal e kaalirɗe jokkiiɗe e meɗen. En calminii denndaangal kadi hettiyankooɓe men, teeŋti ɓeen hettiyankooɓe rewindiiɓe gila to fuɗɗii haa to yaaretee ɗo. En teddinirii yeewtere nde hannde mawni meɗen Huley Sumaare, toon to Dumga Boosoya. En calminii mo, en njuuriima mo, en calminii denndaangal Dumga e fof taarii ɗum. Ko noon ne kadi teddinirɗen nde ɗo yeewtere mawni meɗen Rougui Moussa Sall, mo Ndulumaaji Dembe Funeeɓe, tawi kadi mo ngannduɗaa ene rewindii nde ɗo yeewtere no feewi, ene jogii heen weltaare kadi. En calminii mo woni kala, to woni kala, e to ene woniri kala. En mbaɗii winndere nde fof juulmo wuuri e lewru ndu ngannduɗaa mawluudu ngonɗen. Yo Joomiraaɗo rokku en taweede ko heewi. Tawanooɓe rawane tawaaka hikka ɓe, yo Joomiraaɗo moƴƴe maɓɓe toon. Enen tawaaɓe hikka ɓe ne, yo en tawe ko heewi wonda e cellal, hay sinno woni ma wonde en tawaaka. Nde tawnoo hadiis Fulɓe ene wiya, hay haalde joofna koye rokkeede jeyaa. Ndeke noon, so tawii en ndokkaama ko foti nii, en njettii oon Joomiraaɗo dokkuɗo en, tawa alaa ko mbaɗanɗen ɗum hay huunde. En nduwiima yo Joomiraaɗo addu jam toon to ngenndi meɗen, leydi Afrik, haa teeŋti e leydi meɗen Gine, nde ngannduɗaa hannde hakkillaaji fof ko toon keetti. Ko noon ne leydi meɗen Côte d'Ivoire, ko toon fayaa. Yo Joomiraaɗo addan en laamɓe haaldooɓe ɓiɓɓe Afrik, rentotooɓe peeje añɓe Afrik. En ngartii e yeewtere meɗen, banndiraaɓe am tedduɓe, heɗotooɓe nde ɗo yeewtere, weltortooɓe ɗum. En mbiino ma en kumpir yimɓe ɓe to deftere nde heɓotoo, kono tan en keɓaani tigi rigi ñiiɓirde to bannge caggal leydi. Ko Kono toon to nder wuro men Ndakaaru, sikke alaa nde watti heɓeede toon no haaniri ni, ma en ngartu e ñiiɓirde he. En ngarti e ndee ɗo yeewtere goram hakkunde Takko e Hammadal. Hannde noon watti yeewtere wattoore 19ɓere. En ngariino heen ɗo Jaarga wi Takko, ma mi ar galle mooɗon so jeyɗo o ñaawi. E mboɗo jogii nelal tiiɗngal immaade e Hammadal faade maaɗa. Ko jenngi ko fof, ko mi garoowo yettinde nelal ngal. Ko ni woni Takko fadii mo, Takko tampi, leloyiima. Nde wonnoo ko dabbunde, ete ko kanko tan e ɓii Sira mbaalata e galle he. Ko nder suudu kadi ɓe mbaalata. Ngeel ne ko cukalel tokosel. Tawi o fuɗɗiima mumnaade seeɗa, ardi mo ko kono koyɗol ni, o tini koyɗe ene tiindi e makko. Kono o ronki ummaade. O wakliti ɓernde makko siirti, o girñitori noon haa o foti e neɗɗo. O wi yo wullir noon tan, on wi mo, "Alaa, ko min Jaarga." Ɓernde makko nde waɗi raw. O wi mo, "Fadam boowal. Aan koye jenngi yarde koy, fadam boowal. Mi sikkuno ni a araano, tinno fadam boowal, haa mi watta comci." Ɗoon tan Jaarga woni e ɓooraade. O nanngi e hakkille makko, mataw haa jooni ɗum ɗo ko koyɗol. Omo ƴeewa tan, so tawi ɗum ɗo kam haa jooni wonaa koyɗol, sabu ne haawi mo sanne. O nanngi ko ɗum koyɗol. E o wi mo, "Ko mbaɗta ko deede Jaarga, ko mbaɗata ɗum ko woni?" O haftori noon tan, o yerƴi mo. Ɓe payi bafe. Jaarga nde wonnoo ko gorko timmuɗo, ari hamƴiri mo noon, muɓɓi hunuko makko. Haɗi mo woyde, haɓɓi mo, haɓɓi hunuko makko. Haɓɓi mo, haɓɓi hunuko makko, haaƴi juuɗe makko, haɓɓi kadi, haɓɓi ɗi caggal. Jaarga heɓti mo e nguuɗon jammaako. Ko ɗo tigi woni ɗo goppirnoɗen nde to yeewtere ɓennunde. Sikke alaa, njokken. Ni woni Jaarga waɗi ko waɗatnoo haa gasni, ñaagii mo suturo. Takko ene woya, omo ñaagoo ɗum suturo. Takko ƴeeri hello, samti mo e hakkille, ŋati mo, ŋati mo e juuɗe, e gaɓɓule, ŋaacci mo yeeso ngo fof haa boni. O dogi, o yaltiri noon galle o, kanko Jaarga. Ni woni o dogi, o yalti galle o, ko hedde jamma ko fof, Takko ɗaanaaki. Omo woya haa poolal ɓii Sira o fini, wi mo, "Neene, ko woni?" O woyi, o wi, "Hay dara. Ko hooram tan muusata." Ngeel ari leli sara makko. O wonti kadi e heɓtude, omo woya, omo woyira ngannduɗaa hoore maaɗa nder haa weeti. Omo woyira ɓernde haa weeti. Naange yehi haa dari e hoore, Takko ummaaki. Ine leliiɗo gootel, ine woya haa gite ɓuuti. Poolal yehi, habri ɗum nganndanɗaa neene mum, wonde Takko waali ko woyde haa weeti. O tiindii to Takko, o ari, o tawi omo lelii, omo woya. O wi mo, "Takko yam, holko woni? Mbar aɗa selli?" O jaabaaki. "Mbar aɗa nana jam?" O jaabaaki. O wi mo, "Takko yam, tiinno yaawe am, mi maayi. Ko woni? Haal ko woni?" Ɗum ko Sira wiyata mo noon. O wi, "Ko woni? Haal ko woni?" Takko wi mo, "Deede, miɗo selli, ko joom hoore ngondumi, ene muusa mi no feewi." O woni kadi e woyde. Sira wi mo, "Deƴƴu, ma mi yaa to maama teela ɗa, mata ene fiɓan ma." Omo yaawri ɗum. Sira yehi, addi piɓol joom hoore to Teela. O ɓenni jeere, o sepponoyi mo kosam. Ko toon o nani jaarga dawani Ndakaaru. Ko toon o nani jaarga dawani Ndakaaru. O feewnani Takko ko ñaami. O wii, "Aan ndeke deede maaɗa jaarga ko jaaɗo Ndakaaru?" Takko jaabaaki. Ummi tuuɓi e kosam he seeɗa, lelti. Sira jooɗi sara makko. Jaarga dogi yalti wuro, sabu ɓanndu ndu fof koko boni. O alaa fof no o hujjori ɗe ŋaacce, ɗe ŋatanɗe, ɗe ŋaranɗe, ɗe ŋatanɗe, ɗe gaañanɗe. O alaa no hujjori, o alaa ko haali. Sabu Takko ŋatii mo hay e aɓɓugo. Aɓɓugo makko ñaamo ngo fof koko boni. Alaa e sago, ko alaa e sago o doga. O doga, alaa e sago o dogat. O yalta woto, oto hoyde. Ko koyoowo ni. Ɗum sikke alaa e ɗum. Ko kaaƴi ɓadii neɗɗo, ko woni ko kaaƴi ɓadii neɗɗo? Hol fof no jaarga waawiri ko wayi ni? Hol fof no ndaardata janngo Hammadal? So tawii o teelii, o miijtiima mbele o fotaani wartaade. So o bone yaltii, holi ko o jogori hujjoyaade? Holko hujjoto? Holko hujjanto jaarga? O jogori naatde kaso kaaddi nguurndam makko. O wonata tan, o wonata tan ko neɗɗo ustiiɗo e jeese Hammadal e Takko, maa ni e yeeso hoore makko kanko tan. O wonta yooɗe hoore makko. So tawii o ndaarii hoore makko e tiimtindorgal, omo foti yawaade hoore makko. Omo foti anndude wonaa mbelemma fof fooɗani. Omo foti anndude wonaa mbelemma fof fooɗani. Omo foti anndude kadi, omo foti anndude fittaandu ma eelte, ma hamƴe, wonaa conndi fof muuɗe, wonaa ko ɓernde yiɗi fof rokke. Ko ɗum ɗo addani mawɓe men wiyde, "Njogoram anndaa asko." Ene waawi ni tawi ko ɗum addani diine salaade ɓattondiral rewɓe e worɓe. Mbele won ko o yii e Takko e o ñalawma? Ko ine addana mo, ko ine addanami, ene addana mo ronkude haŋaade hoore makko. Mbele won ko yii e Takko haa ene addana mo ronkude haŋaade hoore makko haa o waɗa o bone? Mbele won ko Takko waɗi mo haa ko omo sikka maale yiɗde ene ɗoon? Ɗi miijooji fof ene pulɓondira e hoore makko, kanko Jaarga. Ɗi miijooji fof ne pulɓondira e hoore makko, kanko Jaarga. Heddii Takko ko wondu tan wuuri jamma e ñalawma fof. So deede makko Sira arii tan, o etoo tiinnaade seeɗa, kono koto boni tan o woni. O ñaamataa, o fijataa, o yaltataa, omo hersa hay yiide hoore makko e daarogal. Ellee won ko o waɗi. Jamma o hanndoto damuɗe ɗe fof, ko dilli fof o hulat. O waalata ko hoyɗitaade, omo wulla. O waalata ko hijjitaade e ƴeewtaade so tawii ko damal makko ene soki, so kanndal makko iwaani. Ko tuubaaji e gude keewɗe o fawndirta. O natti ɓolaade so tawii omo leloo. O natti ɓolaade so tawii omo leloo. O wii beelol makko, o wii beelol hankadin. Kanko cuusɗo mo hulataano yaltude jamma. Kanko kiirannooɗo galle Sira en haa pecce jamma. Kanko corsortannooɗo e nder mbolooji hay e pecce jamma, omo yiiloyoo cordinɗi, lofiiɗi e janɗi. O natti suusde yaltude boowal O natti suusde yaltude boowal, hay yarnude hoore makko, o natti suusde, walla poolal, o natti suusde hankadi. Hay so ko henndu dilli tan, cate duballeewi ki ndilli tan, o hulat. Hay so henndu waɗi tan, cate duballeewi ki ndilli tan, o hulat. O jamma, Takko hoyɗi ko debbo ɓaleejo kurum, njool dow, ene ɓoorni comci daneeji tal, ene tambi tiggu keccu, ari findini mo. O wi mo, "Takko, ko min woni neene maaɗa. Mi addaniima funeere maaɗa. Ko jooni o jibinaa, moftu mo." O girñitiri noon, o hawli. O meeɗaani yiide neene makko hay e koyɗol, saka ene addana mo tiggu. O meeɗaa. O wi, "Mbaar mi." O wi, "Mbaar mi." Wadde o yiɗi wiide ko mbaar mi wona cowiiɗo. O hiwti kadi o woni e woyde. O wi, "Mbaar mi wona cowiiɗo." O hiwti o woni e woyde. O waltindi e woyde haa weeti. E miijaade yo Geno dandu mo e o waasa ƴeftude heen reedu. Yo Geno dandu mo waasa ƴeftude heen reedu. Woto Geno rokku mo ni ɓiɗɗo e nguurndam makko. Yo Geno suur mo, yo Geno suran mo ɗum. Yo Geno dandu mo e on bone. O ummi, omo yiɗi salligaade, o juula. Kono o suusaa. Jooni o suusaa yaltude. O suusaa yaltude jamma, o suusaa firtude kandal makko ngal. O suusaa kadi soktude ɗe damuɗe. O suusaa. Hankadi ni, goram o jiiɓiima. Jaarga arti, felliti waɗde dewgal. Omo sumi, omo wemji, omo wonti neɗɗo goɗɗo. To woni fof, ellee wonaa ɗoon o woni. Beelol makko ene owi. Omo lemlemna tan, omo wonti neɗɗo goɗɗo. O haalanaani hay gooto, o haalanaani Sira. Alaa, alaa ko haali Takko. Sira wi, "Takko yam, deede Jaarga dey, mi nanii ko hannde joftinta. Nanii deede Jaarga ko hannde joftinta. O nulaani e men noon. Mi nanii ko hannde deede Jaarga joftinta, kono o nulaani e men noon." O wi, "Mi nanii ko hannde deede Jaarga joftinta, kono o nulaani e men noon. Ene haawi mi noon, kono njiɗmi ko njehen toon, mbaɗen no deede Hammadal wiinoo en ni." Ɓe ƴeewi ñeeñɓe maɓɓe, ɓe mbaɗi lahal maɓɓe, ɓe tiindi galle Jaarga en. Ko kuljinaali e njettooru njaɓɓii ɓe. Kono yeeso Takko ngo ene suurka tan, omo ronki surde mette makko ɗe. Omo ronki surde ɗe mette. Omo ronki. Tawi o suriino mette sankaare baam makko e nder makko, nde tawnoo maayde alaa jaasirgal. O suriino owleende e sunnu ceergal makko e Hammadal. Ɗe geɗe muusɗe fof o moftiino e nder makko. Tawi hay mbeelu makko anndaa. Hay deede makko Sira meeɗaa anndude no ceergal makko e Hammadal wayi muusde mo. O usru, kono omo anndi ɗiin gilli alaa ko waawi lomtaade ɗum. O wontaa yiɗ, o wontaa woow gorko haa fota e Hammadal. O wontaa. Eey. So gilli laaltiraama enɗam e pasiraagal, ndeeniraama miijaade maayɗo hono Hammadi mawɗo, ɗiin gilli majjataa, maayataa. Omo anndi o wontaa naatir e gorko yiɗde, ma o resire diine e aada. Kono kay gilli ko gooto tan jeynoo, goɗɗo heɓataa ɗi, annotaako ɗum. Gilli ko gooto tan jeynoo, amnotaako ni. Nde Jaarga noddoyaa yo ar yiya ballal maɓɓe, ari ronku ndaarde ɓe, woni e woyde. So wonaa Takko, heddiiɓe fof paamiri ko weltaare woyni mo kanko Jaarga. Hakke mballude ndi yooɗde. Hakke ndi ɗo mballude yooɗde mo, heddiiɓe fof cikkata. ko mbelamma woyi noon. Hakke e mayri timmude kadi, omo waya alaa mo ndaarata kanko Jarga. Ko gite makko ene tokki tan e leydi. Takko wi, "Sira, ɓanndam ndu koko irti." Yiɗi ko, kañum yiɗi ko hoodde. Takko wi, ɓanndu mum ndu koko irti, kañum yiɗi ko hoodde. O yiɗi ko fooftoyaade, leloyaade. O waawaa jonde, o waawaa jonde ɗo woni ɗo. Sira ngannduɗaa ɗofti mo haa damal, arti jooɗi jonde mum e jonde makko fof. Arti jooɗi jonde mum e jonde makko fof. Takko arti galle, marɓi kadi e leeso mum, woni e woyde. O woyi haa hoore nde watti helde. Muusalla, gite ɗe mbayino baɗaaɗe ƴiiƴam ni. Jooni, jooni o woyata ko haa jooni o yiyaani ƴiiƴam fiilayru makko. Etee o foti yiide ɗam, omo huli yaa taw o sowaaki. O annda, o annda noon o booraama. Fergitaare, fergitaare, fergitaare fof e bonde ko nde ɓuri bonde. Sinno o finno tan, ma wood ɗo mette mum kaaɗi, sabu ko kanko yiili heɓi. Sinno ko kanko felliti e yiɗde makko, o yii gorko, ɓernde makko duñi mo e ittude ndewaagu makko, o rokka ɗum, o woyataano. So tawii laaɓii ko cowiiɗo tan, o fellitat maayde. Sabu hay maayde ɓuri ɗe gacce. Omo anndi hay Sira mawniiko o jogoraani haalande ɗum ko tettaaɗo. O jogoraani haalande ɗum ko Jarga ko hefti mo. Hay Sira mawniiko o jogoraani haalande ɗum Jarga ko hefti mo. Omo anndi hay oon waawaa faamande mo ɗum. Oon jogoraani faamde ɗum. Takko haa jooni ene juula, omo owli, omo senngi. O naati e nder suudu baam makko. O fiɓi ɓanndu makko ndu ko tunwundu. Omo fiɓi Jarga mo faggaaki, so wonaa jaasre o, won ko woppi e makko. O ndaari feggere deede makko Hammadal nde. O miijii ngal teddungal, nde maande, ɗi gilli, ɗi ngiwataa, o seŋtat ɗum, o moofta. Peɗeeli makko ɗi ko memɗi o jiiba. Jarga ndu ndinkaaru, ndu seeleeru, peɗeeli makko ɗi ene mbaɗi soɓe. O yalti, o yaltini feggere nde, o yaltini feggere nde, o fooɗi nde, nde o yaltini feggere nde, o fooɗi yo waɗ ɗum ngannduɗaa e nder sonkoƴere, o janfaaki deede makko noon. O janfaaki deede makko. Ko ɓanndu makko ndu haandaani e kaŋŋe. Anndu o ittiino feggere nde adan, o moofti. Deede makko wi ma watta heen feggere nde, so wonaa ɗum ɗannotaako. Jooni noon o yiɗi ittude feggere nde, sabu omo anndi ndu ɗo ɓanndu e ndu waɗi soɓe. Ni woni goram, omo anndi ndu ɗo ɓanndu ndu ngannduɗaa hoore maaɗa ene waɗi soɓe, o yiɗaa waɗde heen nde ɗo feggere. O yaltini feggere nde, o fooɗi noon, o waɗi toon. O wi ndu haandaani e kaŋŋe piir. Ndu ɗo feɗeendu waɗndu soɓe, haandaani e kaŋŋe piir. O fooɗi sonkoƴere nde, o naanni toon feggere nde, kono kadi ɓernde makko addi nde sonkoƴere. O meeɗaa udditde ɗum. Nde ɗo sonkoƴere, o meeɗaa udditde ɗum. O felliti yaltinde ɗe kaake fof, ngal wolisal baam makko e nde sonkoƴere. Henndu e punndi ɗi duuɓi fof, ɗi duuɓi 30, nanay ɗe kaake, ɗe piɗɗaaka, ɗe momtaaka. O fooɗi sonkoƴere nde, o tawi toon jowe, o tawi toon jawe tunte, o tawi toon jawe tunte, korbuuje, koobe, kaalis e kaŋŋe. O mugaa. Ngu ngalu, holmo jeyi ɗum? Nde o yii ɗum tan, o mugaa. O wi ngu ngalu kam, holmo jeyi ɗum? O ƴeewti to soomana, o ƴeewti to soomanoo ɗo, o yii ene winnda innde neene makko. Ene waɗi binndi e innde, o jooɗti, o janngi. O anndi neene makko jeyaa ko Lumumbasi. Toon jeyaa. O anndi yumma makko jeyaa ko Lumumbasi. Lumumbasi ko holi toon? O anndi ko toon neene makko jeyaa, kono ko holi toon? Kala nde o naamndinoo baaba makko ɗee geɗe, jaɓataano, finnat. Eyyo, baaba makko yinnoo tan ko seerndude mo e kosam makko. O yii heen nate keewɗe, ɗee tonngooɗe, ɗee ñiiɓirɗe, ñiiɓirɗe woni adresse, ɗee inɗe. Ɗum ko koreeji ma neene makko. Ɓee ɗoo, ɓee ko koreeji neene makko. Mbele ngal moftal baaba makko ene tinnoo ngal? Mbele ngal ɗoo moftal baaba makko ene tinnoo ngal ɗoo moftal? Ngal moftal omo sikki baaba makko tinaano. Omo sikki ngal ɗoo moftal baaba makko tinaano ɗum. Ngal moftal omo sikki ko neene makko tan anndunoo ɗum. Baaba makko so tiniino ngal yaltinat, sabu tottiino mo cuɗaari neene makko fof. Neene makko ndi joginoo ndi fof, baaba makko tottiino mo. Eey, ngal ɗoo moftal ko neene makko tan, ko kam tan anndunoo ɗum. Mbele wonaano resorde, ndesaari neene makko woni ɗoo? Mbele wonaano ndesaari neene makko woni ɗoo? Debbo neene makko mo ngannduɗaa ko debbo ladde, garɗo anndaaka, debbo ladde, miijinooɗo caɗeele ne mbaawi jolde, tawa alaa ko hootiri. Mbele wonaa ɗum wonnoo? O wii mbele wonaa resorde wonnoo, ndesaari neene makko, debbo ladde, garɗo anndaaka, debbo ladde miijinooɗo caɗeele ne mbaawi arde, tawa ngannduɗaa alaa ko hootiri. Nde o yii ngal ɗoo laamndal, nde o naamndii ngal ɗoo laamndal, omo naamndoo hoore makko, enen ne ko ɗoon ndartinten tan, naamndoɗen hakkillaaji makko, hol ko jogori waɗoyde, hakkillaaji men, hol ko jogori waɗoyde e ngal ɗoo moftal. Banndiraaɓe tedduɓe, hettiyankooɓe haalirde Añam, ɓandu Pulaagu Añam Yeriyaaɓe, e denndaangal hettotooɓe en e ngaa ɗoo saanga, en mbii keɗki malaaki, haa ñande wonde so tawii jeyɗo o ñaawii, Joomiraaɗo o muñanii en, ma en ngar njokken yeewtere nde. Ɗum noon, on calminaama, on njuuraama. O ga bannge wonnoo ga ko gorko mo Ndulmaaji Dembe e Funeeɓe, Laamtoor Sal Abdul Tokosel, tawi ko ɗo e haalirde Añam ɓandu Pulaagu Añam Yeriyaaɓe. En calminii noon Mariam Sy, debbo mo Neere haa toon to Louga. Ko noon ne haa jooni Saydou Sy. Ɗum noon, on njokkee hettaade Hammadal. En calminii Abdullahi Diallo, walla mbiyen mo gaynaako. Ɗum noon, so tawii o arii, yo ñaawan en kadi hol nganndanɗaa hoore maaɗa nde ɗo yeewtere no wayi nii hannde. Wadde en calminii fof fof tan e kuuɓal, banndiraaɓe hettiyankooɓe haalirde Añam. On njaaraama. En calminii heednooɓe karallaagal, woni Aminata Siré Basum, kam e Kajja Jibi Diop, saggitorde Fulɓe. En calminii mawɗo galle ɗe, woni Ibrahima Oumar Kane Katante Leñol. Yo jam waal, mbaalen e nder heen. On njaaraama.